wawata ɗo no omi wawata ɗum goto wawata toon ande o ande mo wawata Dok. What I say? Go ahead, my daddy no. Okay. Okay, lang espaço. Wow. What Ana mana ho? Nangnam do. Hey. Ana febi. Kuni mi wana ina la ina mlango kwa den. Si, atu nangam. Ala do wana entraînement. Wani. Wala. Wani. Oh. Diw nanga goddo jaw. Halong. Diw nanga goddo. Halong. Ay. Diw nanga goddo. Hey. Ni. Nani? Ba be pinde no ala hen no. Tawa entraînement be pinde. Mi hote mi préfère hote dal. Ala mi entraînement be pinde dalan do. Ya bismillah. Ala dum. Mi wayata ko do godo yatta ko tan yatta. Ko go tan yatta. Mi wayata na godo. No. Echba halis. Ala dum woni bandi agal. Acce dum no espace. Dum hokkar ba go Patrick. Mi wada mi Patrick. Mo on holko wada Patrick. Ana trois waɗen ummuto mara ɓuru ɓe ƴeewi goɗɗo tan wona patiri acci patiri o mi wona debbo ala waɗa mi patiri ana wawa yardema entré min den aɗen dogatnoon ala dogatnoon ko gilɗo ha Nouadhibou wona gotum ɗum dogatnoon aller retour sam dartaki andi si wona koyɗan on faible ɓeɗa wawi dogde ɗo ha amérique ko koyɗan tan pillallan mi faami an kadi an koyɗe maɗen timmi mi koyɗe lan timmani nan ko allah waɗi lan mi wawa dogde wat o jooɗ jooɗ less uddit koyɗe ma de ɗum kadi ma uddite ha Mimi o asa mimi ka mimi o asa mimi ɗum o wawa ɓennude ɗo o wawa ɓennude men siro wanni wanni maro ɓuura wawa safitirlan wanni mi waɗi wanni mi waɗi entraînement ha beppinde wanni entraînement beppinde ɗo wanni aɗa mi wawa jaggol koyɗe goɗɗo koko tan jaggami wonayi on suɗe korde poɗɗere tajji o wona selluɗo koko tan o ko tan liggoto goɗɗo liggotako entraînement elle wonde formation militaire a walli ɗum wonti beppinde noon ɗum wona entraînement wonani a darata few dar place goto mi acca espace kono a beppini langue ngeni ya wanni watni wanni
mara buru on ko ngal mara buru on ko ngal acca on ko ngal ɗum ko Allah waɗi lan ɗum Ojo. Tabo. Ayo. Ani ini ko adanya. Entre ma wada ha fewal goppa. Jonga de jogi bacci. Dara few. Oh, abu ni ko adanya. Kani woni? Daw ndak. Don de tour. Wanni Oh, ko waɗan konngol ɗo bravo ñamde tan e jarde tan e jooɗa toon woni ko waɗat entraînement ɓeydorde entraînement waɗa entraînement normal match complet joueur Cristiano Ronaldo e ɗum entraînement dara ha few wetat koye ɗan ne dara ha few waaw c'est bon makko ba yoni noon waaw jen ɓufteɗen machallah ande waɗi entraînement moƴƴo ɗum ko jeesiru watta on jarama machallah jam suuɗ da tam aɗa watta ɗo on goto e mbeddon ñangam baran ɗiɓani o entraînement mi mbaɗatno ko entraînement mi waɗan entraînement koni musre hayde a yesso mudele non ko formation militaire o mais o e ɗum e doggay encore mane mbawat entraînement hayde mi diwa e dow ɗum ɗon après mi arta kadi mi monta e dow ɗum ɗon hampara après mi diwo mi arta hay ara ko ɗum no memile ɗum ɗon ko ɗum tagi entraînement no muusi o ko entraînement formation rendi encore mane mbawat entraînement ɗum ko entraînement tan on jom jaɓi o ñan no fewi yarde tan ndelo galle tan moƴƴani wallay moƴƴani a dogoya min ne mbaɗa dogoya randa dogda amen mais gasama dogoya ndoɗon koye koori cellum mi yahata kamɓe bubɓuɗe mon hatman ceerno kay koye ɗum ne celli normal ala hay kanko normal joni ko waɗat entraînement ko affaire o ari normal ko traitement o woten arduɗo tan somin natni min gasi inchallah inchallah dogden sala ƴeew inchallah so Allah jaɓi wala après mi faala haalde sari ceerno bien sûr innanmami ñande fof ko woni jeesur mo innanmami ñande fof o présentement o ko ma fille seelan o intime woni ma fille mon ami mon ami a famay tan ami en o intime wonɗo ko ceerno forɗo imama nanama an ceerno oumar par nanma kala haala wallahi ɗo tan woni o xeyat wallahi feere ngara galle inchallah mama artonde e balɗe inchallah so Allah jaɓi a ceerno o saari a wannama gratuit saabu o ko ɓernde wonɗo ko ɓernde inchallah ok zama excuse ha gongolo tan inchallah zama excuse a yaɓilan ma ɓuura a yaɓilan